Nan banndiraaɓe sehilaaɓe, bisimillahi wa taqullahi, allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Caggal yettude Allah e nelaaɗo e julde Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ko caggal jooɗaade jonde aadi, jonde gilli, jonde sehlaagal, jonde faadaare Sirema Banda. Ko jonde nde min ngamti jooɗaade, kono min jalti jooɗaade gila hanki tan daraani. Woni hannde gorko pullo e Jalli Jeeri Cali Waali Jambare Sawa Laamu Demba Jalli Mbege Belo Baaji a gonna jooɗanaade jonndaare Sirema Banda ina yeewte. E sehilaaɓe mooɗon, renndaaɓe nguurndam aduna jooɗiiɓe ene nannge daaɗe kolliɗi ene keeda e yeewtere nde. Mbiɗen njeewta ɗo ena giɗo amen, sehil amen, pullo amen, denndaaɗo nguurndam aduna, Jalli Jeeri Cali Waali Jambare Sawa Laamu Demba. Tan haɗaani, ɗawaani, bonnaani jikke ñama kala jeeñaaga to ɓe giɗo baawɗo gilli kaaren kam wona kaɓeteeɗo kandiiɗo hoore muɗum e kadaadi Allah yawaade suudu baamu ɗuɗaani giɗo mo wona ganco ganndo mo wona payto. Ko Jallo Ama Sam Mayram Sewdu, baawɗo bakkiliiɗo gollanoowo Laamɗo Subhaanahu wa Taala, kibbiyaajo jeyaaɗo no wiyetee Limaagu Beelel Gawde leydi aynaaɓe nayi. Jooɗiiɗo to hannde e Dakar, laamorgo Senegaal. Pullo Jallo. En huccondiri e mooɗon e nannge daaɗe kolliɗi ne heeda e yeewtere nde ko musidɓe mon sehilaaɓe mooɗon renndaaɓe nguurndam aduna hade balle. Ko min Dia Oumar Samba Abdoulaye, mo fulɓe noddiri Aje Gour Isia Madina Kolel Diallo Ama Samba Iram Sewdu Diallo. Mbiɗo tawde ɗo ene hannde e miñiraabam, yaadiibam e jewtidam yoga yoga e jolle pulaagu. Ene nannge daaɗe Pistol Air ɗo ene ko Ba Jalagi Samba to ene e ndimaagu Tungu Diallo Ama Samba Iram Sewdu Diallo. Guitare électrique basse mbo nanata ko bambaɗo mo ɗowtuɗa nande jewte hakkunde amen Ba Abdoul Oumar Boulo Samba to ene e Fummi Haara Jooɗo. Golle. To bannge haaliyankooɓe to ena ko giɗo ma sehil ma, ma bo mo nanata kadi nanoowo ma kala e sahaa ko miñam jaadiɗam Jaawo Aliou Samba Abdoulaye ma bo kaalo wallahi fulɓe mbelto ma bo kaalo kadi wallahi ma bo ɓe koolo ne jeya Madina Koolel en tawra banda. Jallo Ama Samba Iram Sewdu jonnde Sirema Banda nde ene jooɗa hannde le 9 3 mois l'an 2020 min jooɗi jonde ari Sirema Banda ɗo ena ndimaagu Weendu Salla jetti Jaaw Galle Biraawa. Jah e galle giɗo amen sehil amen denndaɗo nguurndam aduna Jaaw Galle Biraawa Soyɗo Gelaajo Jaawo Saydu Demba Jasuru Leleeri nodditeeɗo Jenngi. O haɗata ɗawata bonata jikka Allah janngaani wurduɓe kaɗɗaaka koye galle baamu min tawa. Jallo. E Jaaw Moussa Demba ko miñiraaɗo giɗo sehil denndaɗo nguurndam aduna ene tawdora ari Sirema Banda weltinaama e jonde jooɗaande nde Jallo Ama Samba Iram Sewdu. Yo yah. Jonde ari Sirema Banda nde Jaawo Aliou Samba hannde yewtete ko worɓe Hibbi Demba e Galo Demba, Hibbi Laami, Hibbi Yaaɓe. Galo Laami, Galo Yaaɓe arɗo bonnaani lawa kuuji arɗo e cabilam cokkode ngar sadiga sangre boɗo ma kama. Jah. Banda o en Aliou Samba ni mo gayna e leydi Sénégal, banda o ene tiiɗi to na e leydi Mauritanie ɗo jaati, banda o ene jeyaa to ndimaagu ɗo wiyetee Hebbiya. Ñalaande Allah Jaawo Oumar Samba. Jallo Ama Samba Iram Sewdu, so banda o ene Seydi Jallo weli aɗa haandi heen. So welaani kadi wallahi ma won siwonere hakkunde maaɗa e ma bone maaɗa wambaaɓe ma sehlaaɓe ma ɓe meeɗa yawaade ma. Kadi ɓa meeɗaani yawaade, ɓa meeɗaani yejjitde hay sahaa Allah gooto Jallo Ama Samba Iram Sewdu Jallo. Jallo. Jaawo Aliou Samba e l'an 2019. Jallo Ama Samba Iram Sewdu Pullo wallahi min mbaddi albarka. Albarka neldal ngaari jeego maari e nder nayi kalaldi Oumar Samba nda fof. Goonga Jallo. 30 mbiimi koye haala weeɓaani e balle. Golle. Kadi wallahi pulaagu ena dari, ñeeñaagu ena dari, Jallo Ama Samba Iram Sewdu. Laatiide. Albarka kadi e l'an 2020, Jaawo Aliou Samba ni min immi ɗo jilluɗo wiyetee Hebbiya. O wi Jaawo Oumar Samba mi rokki ɓe wiige duuɓi nayi e nder nayi biyeteeɗi bisimilla maaɗa Hebbiya. Say, say, wawa. Laamɗo subhanahu wa taala albarka e biyeteeɗi baawal Hebbiya. Jallo Ama Samba Iram Sewdu Seydi Jallo. Kadi denangal kala ɓii pullo mo kaalɗen innde muɗum e ari Sirema Banda, weltinaama e jonde jooɗaande nde. Kadi mo nanaani innde mum e Banda e Jallo Ama Samba Iram Sewdu annda wallahi wona jejjitaaɗo ko Banda tan faayɗo Jallo. Nan. Albarka gorko pullo kaari. Kaari en kam wona kaɓeteeɗo kandiiɗo hoore muɗum e kaɗeeɗe Allah yawaani suudu bamum tuunaani. Albarka ndimo e Jallo Ama Samba Aydam Seydu. Albarka neɗɗaagal ngal Jallo Ama Samba Aydam Seydu. Albarka yiɗde hoore mum Jallo Ama Samba Aydam Seydu. Albarka anndude hoore muɗum, albarka waawde hoore mum. Kala ɓii pullo gowɗo heɗaade huddam, walla gowɗo heɗaade haala Jallo Ama Samba Aydam Seydu. Jallo Jeeri. Jewtumaami nde. Ene anndi wallahi mbiɗa jogii plaisir e coftal ene mawni. Kadi wallahi mi yiɗaa ɓe coftal e plaisir ene mawni Jallo. Ɗum noon Jallo Ama Samba Aydam Seydu yaajata tan mi bismoo ɗo mi yiɗaaɗo men denndaɗo ngurnam aduna o. Jaawo Aliou Samba yewtuma e bannda he kadi keɗoɗa wela Allah wela yimɓe ma renndaɓe ngurnam aduna kala e sahaa. Ko noon Jaawo Oumar Samba Abdoulaye. Kolli ɗi ngari, haalullaaji ɗi ngari, Jaawo Oumar Samba Abdoulaye nde wanno ko dimo moƴƴo haaldate. Ñalaande. Jallo Amadou Samba Aydam Seydu fuɗɗata kaɗen addata en poolaama. Jaawo Oumar Samba so gorko waɗi huunde watti ko waɗi ko ne waawi ɗum Jallo. Wallahi ko goonga kadi Allah ene wela kadi ene wela. Kadi Seydi Jallo a fuɗɗata kaɗen addata en poolaama. Albarka dokke ma nayi hakkunde maɗa e Jaawo Oumar Samba Abdoulaye. Albarka nelde ma kaalisaaji mawɗi Jaawo Oumar Samba Abdoulaye. Goonga. Seydi Jallo ya juutdu heen balɗe noon moƴƴida heen battane ya ka wona dimo leydi a wona dimo gañaari leydi a wona dimo pellel gajjel foy haa tine hoore mum Jaawo Oumar Samba ko alaa yiɗde ciidaani. Goonga Jaawo Aliou Samba. Kadi hannde eɗen njooɗii ɗo hannde e galle hannde gorko Jaawo Dalle e Birawa Sowa wuro Gelaaji Arfa Kay Mamoudou Kattaji Bagi ni ni laaɗe daro lawa coppino pella Jaawo Saydi Demba Jasuri Leleeri ɓurɗo anndireede Jenngi Jenngi mo golle muɗum jenngaani. Goonga. Jaawo Oumar Samba Abdoulaye oɗo gorko pullo ko haalate e muɗum ko timmata siba haalat huunde heddo huunde sabu heddata ko waɗi kono ko henno ko wanno ko haalede Jaawo Oumar Samba. Wallahi ne woodi Jaawo Aliou Samba. Oɗo wiyete cigalal yahooɓe lonngal jooɗiiɓe lekki ɓuuɓi ɓadiki leydi foftidi sammooɓe kanu baban fedilaaji jeeji baban maaje tele hela ferte fesa jamɗe ngappi ngoppi. Bisimilla Jaawo Oumar Samba. So. Yettoode. Toujours de Jaawo Aliou Samba eɗen kaalna e Sow Saliou Samba. Tanduɗi ɓoori nayi paaluɗi aynaaɓe felle jigaaɗe ɗo ma yaɓa jaaruji naaɗo hoɗiri suude e jala ñaage ñawda ñalaade. O wi Jaawo Oumar Samba mbi momi namtaade alaa ko heddi o hawrite e banda Jallo Ama Samba Aydam Seydu. Jallo. Gorko pullo mo wallahi mo nande hakkunde makko e muɗum ene mawni omo nana gorko pullo o ena no feewi Jallo Ama Samba Aydam Seydu. O wi Jaawo Oumar Samba denndaangal kala ɓii pullo ɗo waawi wonde tuggande ma ɗo ena e leydi Sénégal haa leydi Mauritanie haa leydi Mali. O wi Jaawo Oumar Samba huɓɓe ene woodi mawniraaɓe renndaaɓe nguurndam aduna kala e sahaa. So Hammadou Ama Jeeyo noddirteeɗo Samba Leelɗo Samba Gesel maɗa dankil tamaɗo. So Haruna Samba Jeeyo weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e sahaa. E so Haruna Adama Laay teɗinaama e jonde resere ma banda worɓe juwo Samba Yaaje mbiru kala e sahaa. O wi Jaawo Oumar Samba 5000 francs CFA woni 1000 mbuɗo hakkunde ɓiɗo e gaynaako. Jallo Ama Samba Aydam Seydu en ngari ɗo ene e 96 dogata. So Saydu Silire Canraajo mo saɗaani kaake Canraajo ñaaga keɗo jala ñawdo ñalaade. Ɗum noddi bawɗo bakkiliɗo gollanoowo Laamɗo Subhanahu wa Taala. Jallo. Ousmane Seydu. Samba Gesel maɗo dankil tamarojo Samba so ñaaga sani ñaaya laggaani. Albarka dokkal ngaari biyeteeɗi felle albarka ɓoggol 200,000 liiɓi koye haala weeɓaani balle. Ɗo jiɗmi e Ba Aliou Malal noddirteeɗo Aliou Laala bawɗo bakkiliɗo gollanoowo Laamɗo Subhanahu wa Taala Jaawo Aliou Samba. Ɓe wonɓe fulɓe kebbi yaɓaana njiɗi en haa natti sigi fuli goonga. Ba Aliou Malal noddirteeɗo Aliou Laala albarka dokkal ngaari e bani bille kono jamani ɗum keeɓi. Albarka ɓoggol 50,000 weeɓi koye haala weeɓaani e balle. Noon yaari haa yettaade Ba Mamadou Aliou Lakiri Balla Samba Jam Yero albarka ngaari ndi e jaɓɓal yontaaɓe. Albarka ɓoggol 50,000 ma dema Belgique. Fof wuro waawa. Galle Baba Madina Boolel Jallo Ama Samba Aydam. Min jiɗmi e bawɗo bakkiliɗo gollanoowo Laamɗo Subhanahu wa Taala Jallo Mamoudou Daouda noddirteeɗo Demba Kajja wuro Sele. Albarka dokkal ngaari ɓoggol 40,000 weeɓi koye haala weeɓaani e balle. Wallahi Jallo Ama Samba Aydam Seydu Sinno Jallo. Tawa banndo ena fota e ñalawma o hami haala ɓiɓɓe keɓoyaaɓe ñalaande mbaɗanimi nde. Goonga. Tuusude ene kalda e Jaawo Moussa Demba Jasuru o wi Jaawo Oumar Samba mbi momi na mi salminiima kala e sahaa. Ɓe njewtami Jallo Ama Samba Aydam Seydu ɗa daña e jonde heen e weltaare. O wi Jaawo Oumar Samba tawde alaa ko heddi Allah nanni kam galle bammakko e l'an 2020 Allah waɗi tan koko haani. O wi toujours de Jaawo Oumar Samba bisimilla e leydi he. Bisimilla amina galleji he, bisimilla amina ari sere ma bando. Seydi Diawo Dia, albarka baraɗi jawɗi nde Allah nani mi ɗo ene galle Diawo Dia. Albarka jeesa laaɓɗe puɗaguɗe e ɗo bangge ma to. Albarka jeesa laaɓɗe puɗaguɗe jinnaɓe ma to, Diawo Dia. O wi Dia Oumar Samba ne woodi mawniraaɓe, ɓe ngona yawndiraɓe hay saha Allah gooto. Diawo Saydou Demba Dia, suudu leydi no witeeɗo Jengi. Diawo Dia. O yejjitaani ɗo Diawo Bocar Garme Jasuru Leliri ɓe ko mawniraaɓe renndaaɓe. Diawo Dia. E Diawo Amadou Demba Jasuru weltinaama e banda e teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. E ɗo ne Diawo Samba Demba Jasuru weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha weltiniraama e banda. O wi Dia Oumar Samba so ɗum ɓenni ne woodi banndiraaɓe rewɓe tedduɓe renndaaɓe nguurndam aduna kala e saha ɓe bonnaani. Seydi Diallo. Allah gooto. Dia Moodi ni weltinaama e banda e teddinaama e banda e kala e saha. Moodi. Dia Moodi ni weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. Seydi Diallo banda ma yeewa. Diawo Dieynaba Diassou weltinaama e banda e. Dia. Diawo Dieynaba Sali weltinaama e banda he teddinaama e jonde jooɗaande min jeyata Diallo Ama Samba e Rambo. E Ba Habi Moodi teddinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha kanko Dia Moussa Demba Diassou ɗum weltintirkaane Dia. E Dia Fati Hamma weltinaama e banda e kala e saha teddiniraama e banda e. Innde maɓɓe e jettoode maɓɓe ene ñaama 2000 francs CFA ene wonde e weltaare gama Ba Huudu ñande gaynaako. Diallo. Hayo Diallo Ama Samba e Ram Diallo. Hayo Hebbi Demba e Galo Demba. Hebbi Laami, Hebbi Yaaɓe, Galo Laami, Galo Yaaɓe, Coori Bakar Laami, mo Galo Samba e Fakuru Demba e Konte Seydi Diallo. So tawi Dia Oumar Samba Abdoulaye jooɗiiɓe ene joɗde e miñi men Ba Jalak Samba Jalak Diagne Bambaɗo e Ba Abdoul Oumar Boulo. Jeereende alaa de Dia Oumar Samba. Wallahi ko goonga Dia Wali Samba. Wallahi pulaagu ene nanat, pulaagu ene heɗi. Diallo. Sabu so tawi woni kase ɗo naati to wiyte Hebbiya, mbiɗa salmina ko wayno Ba Mamadou Haran Malal. Diawo Saydou Oumou Diom albarka noddiraaɗi Oulel Jammaaji e leydi Ferlo Mbal Samba e Mina Helam Reeram Jeeɗo Gelooɗe. Waka hirto Hebbi Demba e Galo Demba. Walla ko wayno Ba Siley Abdoul Siley Saydou Neyba arno diide naaɓe ɓe bonnaani pulaagu albarka nelde kaalisaaji. Haalde ɗo waali fof haɗa ɓiɓɓe Ba mumen ɗaanaade. Bisimilla Dia Oumar Samba. Haala ne woodi, haala ceɓe ne woodi. So bando o ene immiima ɗo ene e leydi Sénégal, haa o bando ene naati leydi Mauritanie. Ko wayno Dia Ama Djiby Dembogel no wiyetee Nangue Fulɓe Ama ɗum haɗata, ɗaɓata, bonnata, jikkale janngaani, hokkuɓe kattaaka. L'an 2018 nde nayi ɗi ena portini pelante jamde. Wallay ɓeɗo worɓe fulɓe naatidino mi am woka. Min ceedi. Kanko e bele heɓe garñe wase baali malal no ɗiteɗo Aliou Lala. Ba. Albarka 150 000 francs CFA ɓiɓe koye haala ɓe bane balle. Diawa Ama Djiby Dembogel no ɗiteɗo Nangue Fulɓe albarka Dia Oumar Samba hokkuma ɓooy daɗi guine tawɗa ɗi umma e baaba. Albarka ngaari tatiri e nder nayi. Diallo. Ɗum men Diawa Samba Djiby Dembogel e Diawa Samba Mamadou Dembogel. Haɗata ɗaɓata bonnata jikkala janngaani ɗum kaddaka. Diawa Aliou Samba ene haani noon naaten ndimaagu maalum badde cowe. Sabu so neɗɗo ene yiɗi to yimɓe muɗum wonani ene muɗum foti adorade. Diawa Oumar Samba Mamoudou ene Jalla Jalli kume keddo kumte kumta haali maalum badde cowe. Albarka e biyeteeɗi Korodal. Albarka e biyeteeɗi Jaabaro wiiɓe koye haala weeɓaande e balle. Ɗon jiɗi me Diallo Samba Ngora. Samba Gesel Maro Dankel Samba Roja Samba Soja Ayo Hebbiya. Laggani. Albarka e biyeteeɗi Lil Babi Dia Oumar Samba nda. Kono en jeeji tawɗo Diallo Moussa Seyba. Albarka e Diallo. Tagoji Dunduri Ñaale Ñamuje Samama e biyeteeɗi Munaɓe. Nden balɗo nene Diallo Jeeri Cali Wali Jambare Sawlamo Demba Diallo Aliou Huudu. Albarka e biyeteeɗi Diallo. Samba Walla 2014. Albarka e biyeteeɗi Tandiara Newe Ñande Lottoke Dia Oumar Samba nda. Wallay Diallo Ama Samba. Seeɗa nani. Wallay so pulo nani mbiɗen jooɗi mbiɗen jewtuma. En andi mbiɗen jogui tottale plaisir. Diallo Ama Tilla Demba Thibbo e Diallo Abdou Ifra Demba Thibbo jejjita ɗum kala e saha. Albarka. Dia. So bando o naati noon Dakar laamorgo Sénégal. Dia Kalidou Geddo Bele heɓe garmi e wasa ñaage ñaaje mo leddana ñaggiri paɗɗori jamde jamde Allah wala e Diallo Abdoulaye Mama Buuɗi. Diaw Aliou Samba ɓe ɗo dokkino mi nayi gaddi ha galle Baba Madina Kole ni ko koye haala ɓe bane. A juumani de. Ba Mamoudou Abou nodditeɗo Mamoudou Thilla. Wallahi ɗiɗo ma ko fondu. Albarka e bani mille ko wayno Jamali mo kepiɗi ɗo. Ko wayno Ba Belal Yaya nene tawe toon, Ba Sidi Ba Ile nene tawe toon. En calmini ɓe ɗo won yimɓe hande e bonnani pulago. Dia Mamadou Abou ɗum bele heɓe garni e wase ñaage ñaaje mo ledan. Albarka e mbiyetedi Sabro e Sadio Dia Oumar Samba Ndani koye haala ɓe bane balle. Wallahi Diallo Ama Samba Iram Sewdu. Mbiɗa ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala bawɗo Seydi Diallo banda ma o fewa hano. Amin ya Allah. Abdoulaye Diallo. Moussa Samba. Inde ma Moussa. Toujours enen kalda e bele ɓe garni e wase so Salif Samba wi Dia Oumar Samba mbi mumina wallahi mi salminima kala e saha. Ko jewtami Diallo Ama bele ɓe garni e wase ñaage ñaaje mo leddana Diallo Ama Samba Iram Sewdu Diallo. De Aminata Malal weltinama e bande, teddinama e jonde joɗande e kala e saha. Wallahi sujjude rendaɓe gurdam aduna kala e saha ɓe bonnani pulago hay sa Allah goto. De Baydi Malal. De Baydi Malal weltinama e bande he, teddinama e jonde joɗade nde kala e saha Seydi Sow. E de Haruna Malal o yejjitani ɓe jonde joɗade jewtata Diallo Ama Samba Iram Seydi Diallo. E de Sadio Malal weltinama e bande he, teddinama e jonde joɗade nde. E de Houley Malal o yejjitani ɓe jonde joɗade. E de Farimata Malal weltinama e bande he kala e saha. Ka joldi e 1000 francs CFA ina wonde e weltare ma baɗuɗo fiyande gaynako. Ɗo noddi bele ɓe garni e wase ñaage ñaaje mo leddana Ba Ama Samba Sili. Amadou mo haɗata ɗawata bonataji kala janggani. Ba. E kaddaka albarka joyre koni gomme goño jamani ɗum keɗiɗi ɗo. E biyeteɗi jogade e wawde wona gotum. Ɗo jiɗmi e bawɗo barke yiɗo gollono lam subhanahu wa taala. Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneyba bele ɓe garni e wase Dia Ama Djiby Kalidou Samba Deneyba. Albarka e bani mille ko wayno jamani ɗum keɗiɗi ɗo. Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneyba albarka e biyeteɗi oli hunoɓe Dia Oumar Samba Kalidou ko Yala Diallo. Ñalande Allah. Diallo Ama Samba Iram Sewdu ay ɗi kolli Dia Oumar Samba fomuro nanataɗi. Koyni muylane kadi nanataɗi, dimo gañari miijo ne kadi nanataɗi. Bonnowo jikki Allah kadi nanataɗi Dia Oumar Samba. Sabu nane mi nani aɗa haalde bajjam wona budul kaariyanke mo wona kaɓateɗo kandiɗo hoore muɗum kaɗaɗi Allah. So Hammadou Ama Dieyo ɓurɗa nder e Samba Lel wi Dia Oumar Samba Abdoulaye hande en nokkuɗaɗe rewɓe ɗe Samba rewɓe ɓanduɓe garta mbala ɗanade mbiya ko nayi komi seeɗa Dia Oumar. Gonga Dia Aliou Samba ɗum waɗi ko yeeso ma de. Min noon wiyatamo cewngel fina dado joom dengere lelo ngal yeeɓe pullo hoɗo beeli koɗo pullo hotto beeli Allah ñalda yewre Dia Oumar Samba. Ay on gonɗo pullo ene rokka nayi ne hokka kalisaji ene abbodira kadi Dia Aliou Samba Abdoulaye Bali élevage ɗum ɗo wonno o saaha rawane. Gonga. Kono noon waɗɗani Ndura e Segel kodda e jamannaɓe tabalde takko e dade jogguli ɓuuri koolani. Ba Aliou Kalidou Ballil e Ba Adama Kalidou Ballil albarka jammaji e beelel keeɗe. Ba Abdoulaye Kalidou Ballil ɓuuri andirede Diaw ha yetti Ba Mamadou. Kalidou Ballil ɓuuri andirede Mamadou Saydou Dia Oumar Samba. Wodi Dia Aliou Samba. Wallahi haala ka ene rewi taras Dia Aliou Samba. Dia, bisimilla, minen ka ceerno amen Ama Samba Iram Sewdu. Wallahi Allah ine andi kadi hande mbiɗen jogui coftale publicité nde min jewtata wonɓe hibbi Demba e Galo Demba hibbi laabi hibbi yaaɓe Galo laabi Galo yaaɓe. Kono wallahi ma en gartu ɗo e nayi li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Kudi Mata almami bonnani atin ngendi. Seydi Ly. Diaw Aliou Samba l'an 2020 ñande amen ndi magoro wiyete aten ngendi fulɓe. Li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Kudi Mata almami. Ñande min natiri wiyete aten ngendi fulɓe l'an 2020. Ko min mbalani beele heɓe karmi e wase Ba Amadou Mounta Bama. Amadou haɗata ɗawata bonnataji kala jangani wurduɓe kardaka. He o pulo waɗi wallahi ko pulo kewɗo ɗo. Am. E biya. Adunaji ngari de. Ba Jallage Samba gorko pulo ene waɗani en hirande ngaari e bani bille ko eno e biyeteɗi golo en bani bille ko eno jamali ɗum kepiɗi ɗo. Ba Amadou Mounta Diallo. Nene beele heɓe karmi e wase ñaage ñaaje mo ledda no ngir paɗori jamɗe jamɗe Allah wala Ba Amadou Abou Moussa. O wi Dia Oumar Samba mbi momina bisimilla maɗa ya ten ngendi fu. Nan. Albarka tokkal ngaari e koni gomme goño jamani ɗum kepiɗi ɗo ɗi kene kettiri gallaɗi joni weɗi koye haala weɓane e balle ɗo jiɗi me beele heɓe garni e Seydi Diallo banda ma yewaka de. Diallo. Diallo Ama Ama Siley Pele ɓe garmi e wase ñaage ñaaje mole tan wigri paɗɗori jamɗe jam ñalla wala albarka dokkal ngaari tati. Ɗo jiɗmi e mbawno bakkilira gollonoɗaɗo subhanahu wa taala ba belal yaya. Ba. Wonani ba Siley Munta Bama albarka ɓeɗo wonɓe fulɓe ɓe bonnani. Ayo, ko yettade mbawno bakkilira gollonoɗaɗo subhanahu wa taala. Ba Mamma Samba Yero Bujel mi jittaɗo men kala e saha noddirteɗo Mamma Kelem e ba Oumar Yero Bujel noddirteɗo Oumar. Nan. Ñande aten. Bisimilla ma Diallo. Diallo Aliou Samba jewta ko ɗo Pulo Diallo Ama Samba Yaram Sewdu. Diallo. Hayo Diallo Ama Samba Yaram Sewdu Dia Oumar Samba Abdoulaye weli yewtude tan ko moƴƴo. Wallahi ko gonga Dia Aliou Sabu ladde ma bonani Seydi Diallo wuro ma ne kadi bonani yaltude ka ko jikku aduna ɓuri neɗɗo bonde ko neɗɗo yalta aduna yalta e mum walla nden yalta yalta e bonde men Seydi Diallo albarka hakkude maɗa Dia Oumar Samba Abdoulaye miñi men Diallo. So gorko pullo noon moƴƴi hene wayno mbaɗa ni walla ko wayno pullo ma nanɗo ma wiya ko Diallo Aliou Doudou albarka dokkuɗo Dia Aliou Samba sefre baali o. Diallo Samba Ngora e Diallo Huseyni Hammadou Biddel. Diallo Abdoul Amadou Demba Kibo albarka jammaji e nokku men wiye Malum Badde Thio Diallo Moussa Seybani noon mi yejjitta ɗum de. Ha yetti Diallo Oumar Mamoudou ɓurɗo andirede Oumar Mama albarka ɗiɗi farkallo woto. Weeɓe haala kono weeɓani e golle. Diallo Abdoul Ibra Demba Kibo Diallo Demba Ibra Demba Kibo Diallo Oumar Samba. Ko waɗani de haalata ko so haalama ne kadi wondata ko fenade albarka songa jura. Amba jooɗiɓe amta ñama kalaji e ñagotoɓe Seydi Diallo heɗi hejja ko haali ko heddo Dia Gonga Dia Aliou Samba. Dia Aliou Samba haali wonɓe hebbi Demba e Gallo Demba hebbi laami heɓi yaaɓe Gallo laami Gallo yaaɓe. Ɗum woni beele heɓe garñe wase Ba Mamadou Haran Malal. Ba. Albarka biɗi ɗiɗi e galle Ba mum ñaami je Cala walana e tare Ba Ousmane Golle. Mamadou Malal. Albarka ne nder aniru Ba Abdoul Oumar Boulo ene tawda. O wi Dia Oumar Samba mbi momi nan hande dokkuma ngesa nana mbi mum holko ɗum woni pullo. O wi Dia Oumar Samba mi holluma e hoore nayyi he dokkal ma. Mi holluma e hakkude nayyi he dokkal ma. Mi holluma e laasi nayyi he dokkal ma. Albarka dokkal hange ene rewni ngaari ɗiɗi. Albarka ngaari garbaɗo ɗiɗi me Ba Samba. Deyaka yumma e baba de. Ko mi yewti beele ɓe garñe wase Diallo Ama Samba Yaram Sewdu ɗum de beele ɓe garñe wase Dia Abou Aliou Nouhou. Dia Abou Aliou Nouhou beele ɓe garñe wase ñaage ñaaje mole dan. Albarka dokkal tatire koli gomme goño e bituɗo siwe ajje. Kadi gurjuma leydi aynaɓe nayi ko waɗani haaletake. Wiide ɗon e Diallo Siley Aali Coumba Dialli Jeeri Cali Waali Jambara Samba Laamu Demba. Dialli Bege Belo Ba Dembo Nakko Nelantaji albarka nayi e nder nayi Dia Oumar Samba bisimilla ma hibbir. Sa nanti hebbira wallahi min jaɓɓoro ma nayi. Min dusiri ma kalisaji min mbaran ma baali. Golle. Diallo Oumar Djiby Dialli Jeeri Cali Waali Jambara Samba Laamu Demba Dialli Bege Belo Ba Dembo Nakko Nelantaji baɗo bakkude no gollono Laamu subhanahu wa taala. Kala e saha mbiɗa haalda e Sow Salif Samba. O wi Dia Oumar Samba mbi mo men amin salminima kala e saha. Sow Aissata Samba Dieye yo weltinama e jonde joɗade nde kala e saha. E Sow Oumou Samba Dieye yo weltinama e jonde ari Sirema banda o kala e saha. Sall Abou Samba weltinama e banda e kala e saha. E ɗo nde Labbo Samba weltinama e banda e kala e saha teddinirama e jonde joɗade nde kala e saha. E Ba Touré Moussa. E ɗo nde Sow Dieynaba Samba weltinama e banda e kala e saha. E Sow Mika Samba teddinama e jonde ari Sirema banda o ene kala e saha. E Sow Amadou Mamadou weltinama e banda e kala e saha. De Hamidou Modi weltinama e banda e teddinama e jonde ari Sirema banda o kala e saha. E de Saydou Modi teddinama e jonde ari Sirema banda o. E Sow Ibra Adama Laye weltinama e banda e kala e saha. Gaytol biye 2000 francs CFA ko ɗiɗi way gaynako ma dina bandiraɓe ko belti. Ɗo no ɗi Diallo Oumar Ali, Diallo Jeeri Cali Wali, Diallo. Saba Laamu Demba Diallo Bege Mbelo Ba Demba Wonna, e Ba Ceerno Mamoudou Ali Moumi. Albarka e beltiɗo safaro e Moule Dia Oumar Samanda, ugande ma ɓoygel ha galle Baba Madina Kolel. Ba Ceerno Mamoudou Ali Modi, albarka ñande amen e lewi hebbiyaɓe, albarka mbajju ɗiɗi ɗi moyraɗo, albarka 10000 Dia Oumar Samanda wiɓe koye haala weɓani e balle. Diallo. Ɗo noddi beele heɓe garñe wase ñaage ñaaje mole tan e ngiri paɗɗori jamde jam ñalla wala wawi waɗi golle ni laamu subhanahu wa taala. Lam Aliou Samba noddi ceerno jaɗil jamde taƴiri jamde jam ñalla wala. Ɗo jiɗi men lam Abdoulaye Amadou wawi waɗi golle ni laamu subhanahu wa taala haɗata ɗawata bonnata jikke jangani ɗum ɗuɓe kadda. Ba Abba Mamma Abou Boubou miijita ɗum ene kala e saha bele ɓe garmi e wasa e ñaage ñaaje mo leddan albarka curuuji caakoji ɗi ɓuuri ñaale ñaamuuji samam. Albarka e bani mille e koyno jamani ɗum keeduɗi no miijita ɗo ene so haran Amadou bele ɓe garmi e wasa e ñaage ñaaje mo leddan. Diallo Ama Samma Iram Sewdu Seydi Diallo hay so bannda ma gasani ɓuuri amiru wase wallahi Seydi Sy Seydi Diallo. Ñaagoɗen banndiraaɓe yaafuya so bannda waɗa wela ɓeeɗo metta ɓeeɗo. Ɓe ɗum weli ɓeeɗen ñaago mbelama Seydi Diallo, ɓe ɗum welani ɓeeɗen ñaago yaafuya.